بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yodengame jamajibine so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo talata 19 hitande ujunaje 25 ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe julɓe cuute en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen kala en denti e mbi alhamdulillah en jetti allah rahman en jetti allah yo allah ɓeydanen yo allah ɓeydanen jaam ɓeydanen moƴƴere ɓeydanen yaajede ɓeydanen kisal ya rabbi ya rahman yo allah yaafo en yaafo jinnaɓe men yo allah yaafo en yaafo dendagal mayɓe julɓe kala yo allah ittan men saqqaji e caɗele jaɓana men golleji moƴƴi ko tata yo yaafo en mo tatata ko ala ko yaafuya tan ene jeeya sababu neɗɗo ne ɗum wawi wonde kala yo ñaago yaafuya mo tatata koye neɗɗo ala neɗɗo mo toñƴa noon ko an tan de ñaagoto yaafuya a toñata neɗɗo mbiya yo allah yaafoma de ala a ñohi neɗɗo a hasidinima neɗɗo a wi neɗɗo ko fewani a waɗi neɗɗo ko moƴƴani ɓatto mbiyama yarlomi yaafomi mbasa mawni kinade ganda samayi kono tan ɗiɗo ñawdote ɗe ɗon allah natta ɗon yo allah reen abou baydi kaw min calminima min juurimama jinnaɗo tedduɗo ɗo jooɗiɗa aɗa hettonde yewtere ɗo min mbi kisal ɓuural nden ka e yajede yo duuma e ma seydi sar ani musidɓe ma e sehilaɓe ma e galle ma e enɗam ma e yaadiɓe ma kala ɗo sehil ma woni giɗo ma woni nde tawno sehil bamma ko bamma biƴum bamma ko bamma musidɗo mum bamma ko bamma ɗum noon kala ɗo giɗo ma woni sehil ma woni jaadiɗo mo woni jiɗɗo mo woni mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi yetti ɗum mi duwanima ɗum mi ñaguima ɗum duwaw ya rabbi mi salmini enɗam ma ha toon to tohmaji goto mo kedduɗa e neniraɓe nen ramata mali ha toon to nokshot en calmini bab abouyel abou sidi ablay sidi nonne kadi gorgol habi sidi gorgol jaari sidi e dendagal enɗam men toon to tohmaji kala hay goto mi accani
kono kadi jeen ha to tiggere wela kosam mi salmini mi juurima mawɗo debbo Horsi Fati ha to Wudduru lewe jimmiyaɓe Guesel Maaro Dankel Tamroje wuro anduɓe jaabe huɓɓuɓe pooye jeyni Qur'anil Karim o halla ene jangge ngo wuro teddugo ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama en garte bawɗe Allah bisimilla maɗa Seydi Sy mi salminima wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴel ñaguima Allah to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka makko e udditare makko won e maɗa. En jetti Allah gartirɗo en ɗo hande wawde addande bandiraɓe men ko gownoɗen ɓe addande ko fati e jewte annabaɓe men. En calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde. En gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. En calmini jinnaɗo men moƴƴo mo ganduɗa en nimsani en nimsata ko woni jinnaɗo men Dieynaba Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy yo Allah junnu gurdam hokkuma sago ma e yidde ma. En ñaguima Allah yo Allah yurmo mayɓe men kala mayɓe julɓe pop yo Allah hebbini men yurmen. Kala ɓiliɗo to wawi ɓilade e no ɓilori fof so tooña yo Allah ɓiltumo. So tawi ko toññoɗo yo Allah reftinmo lawol. En ñaguima Allah yo Allah heddanen mawɓe men ɓe ko juuti ɓe ɓooya dusɗe en. En ñaguima Allah e cellani ɓe yo Allah sellin. En calmini ceerno men giɗo men sehil men ceerno Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi ɗon do soringo ɗo gari ha ɗo galle ɗo. En calminimo en juurimomo kanko e galle o kala. Kaw men Kaw Khalil en calmini ɗum en mbi Seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam. En calmini giƴam ceerno Abdoulaye Khalilou Mbaye jaafoɗon. En calmini ceerno Ahmad Tidiane Sakho ceerno Moustapha Sakho ceerno Ahmad Tidiane Togosil kamɓe kala en calmini. Kono en calmini musidɓe men ɓe Allah waddi en saabi Allah ene jeeya hen Binta Oumar Diop toon to Mauritanie. En calminimo kadde calminaɗe ko giɗo men mo Allah waddi en. Ko ɗon calminɗen Hadja Astou Diaw toon to Mauritanie. Onon fof on calminama. En calmini Mamadou Salli Seck Mamadou Salli Bougal ko ɗon calminɗen cuddiɗo makko Habib Gawlo. En calmini nene men taw ko nene makko kanko Mamadou Salli e nene Jaari Mbeng. En ñaguima Allah yo duuso ɓooy. En calmini jinnaɗo men moƴƴo taweteɗo hande ɗo Dakar moƴƴo biyeteɗo Jaari Cissé yo Allah junnu gurdam Allah ɓooyna duuso makko e ɓesgu ngu. En calmini Mamadou Aliou Ba toon to Awoyni a jarama mi heeɗima message ma yo Allah yiɗe kadi mi yi appel maɗa mi ñaguima yafuya koko faɗirimi ha ɓurti kono mami arema so Allah jaɓi. En calmini Jaari Diallo toon to Elbef Seydi Diallo o kadi ko giɗo men ko mawɗo moƴƴo jiɗɗo en yidiri en Allah e nelaɗo mum Seydi Diallo min calmini Elbef naɓe foof e indema. En calmini Houray Ndiaye denɗi meɗen mi heeɗima haalama hanki mbiɗa yomi yetta Ndiaye to nder dental to Houray a jarama. En calmini Abdoul Niang to Guijlon mawɗo men ɓooy Niang kamɓe kala en calminiɓe. Abdoul Niang gorko moƴƴo yo Allah yoɓe moƴƴere junno gurdam loowa cellal. En calmini Houley Diagne ɗo soringo ɗo ko ɗon calminɗen cuutiɗo de kanko e galle o kala. En calmini Habi Kala Jeew
ko noon calmini Bocar Mignam Seydi Ndiaye Bocar Abdoulaye Ndiaye a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini galle o kala en calmini Hawa Samba Talla to Woda Bere taweteɗo hannde ɗo Dakar ɗo taw noon kadi ene tawe ɗon Sokhna Fama Diallo en calminimo kanko e joom galle makko Alpha Diallo kamɓe kala en calminiɓe en calmini mawɗo men Aissata Bokare Lo en calmini mawɗo men Maymouna Alpha Seydi Diathie a jarama en calmini Diary Sall en calmini Fulo Pam en calmini mawɓe men ɗiɗo moƴƴuɓe Baba Dawouda Thiam ɗon ɗo Lo Havre ɗo en calminimo sanne ko ɗon calminɗen mawɗo men moƴƴo kadi gondiɗo makko mo Allah waddimo hono mawɗo men Muunoye Mbodj taw ko banum debbo Baba Sildou Mbodj yo Allah yoɓon moƴƴere on jarama de yo Allah yoɓon moƴƴere en calmini mawɗo men Sanar Guissé ɗon ɗo Lo Havre ɗo taw mo takkodiri kadi kanko e giɗo makko Sokhna Ramatullahi Lam en calmini dendagal julɓe ɗo goni hay goto en goppani oɗon jarlo oɗon jaafo kannen ɗo calminali ɗi woto judde ha ɓurta Seydi Sarr mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. alhamdulillah ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminɗa eɓe hettiɓe kala en denti enen kala en calmitima en denti enen kala kadi en calminiɓe heɗiɓe kala yettude Allah ononne kadi dariɓe ɗon goni ambassadeur aji hakkude Dinguiré oɗon nelda ɗi bandaji ha yimɓe oɗe mbawa hettade naftoro beltoro muññitoro ononne kadi on calminama yo Allah yomon moƴƴere kala baraji min dañi oɗon daña ko ɓuuri ɗum saabu ko onon ɓenninta ceerno Khalidou yidde ne weeli kala ko ɓuuri welde aduna ko yidde ɓuuri harmude aduna kala ko gañgu anje ɗum tan harmi wiide mboɗa añma ene harmi wiide mboɗa yinma noon ala ko foti welde ala ko foti dagade o mawɗo debbo kanko hande tednirɗe nde yewtere jiɗirɗen Allah battuɗo haqqille ko watte ko woni Sokhna Khadijatou Coulibaly debbo mawɗo moƴƴo gendiyanke labtuɗo dariɗo e leydi jiɗɗo diine taweteɗo to États-Unis de Amérique kono kadi baɗɗo parcours mum e nder Afrique waddi ɗum e joom galle mum haɓe battidi to États-Unis de Amérique min calminima min duwono mawɗo o yo Allah ɓeydan mo cellal ya rabbi ya rahman Sokhna Khadijatou Coulibaly mi salminima mi weltanimama e bismago ma ngo bisminoɗami ɗo cuuɗi men galle ma Kerma Sarr ane ɓesguma Sokhna Mariama Ndiaye mi salminima Sokhna Coumba Yaye ane joom galle ma ceerno Samsi Ly ha toon to Brésil kono kadi Sokhna Khadijatou Coulibaly mi yejjitani yiɗɓe ma sehila ma hoddiɓe ma koddigal jongal no fewi Sokhna Fadimata Tall mi salminimo mi juurimamamo mi nawtamo ha to Fanayi e Sokhna Lido Bousso Dendam alhamdulillah yo Allah ɓeydan mon jaam ɓeydan mon suturu ya rabbi ya rahmanu yidde ko gonga ceerno Khalidou Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Idrissa haɗo annabi Nuhu jibinaɗo gartaten koye annabi Idrissa e fannu goɗɗo caggal nde kalɗen fannu gadiɗo ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum won e ma a jarama en jetti Allah no fewi Allah mo ganduɗa o ɗaldi en poofali men omo ɗaldi en kattanɗe men ha mbawɗen jottade ɗo e addande bandiraɓe ɓe ko gownoɗen addandeɓe Allah baɗɗani o en jetti ɗum en beltanima julɓe ɓe foof yo Allah yoɓɓe moƴƴere téléphone mabɓe vocal uji mabɓe eɓe nodda eɓe mbaɗa vocal uji hollude weltare mabɓe
e duwade yo Allah yoɓɓe moƴƴere kala ko ɓe duwani en yo Allah hokkuɓe ko ɓuri ɗum kadi Seydi Sar mi wawa limtude hewɓe ne calminma taw ko banggue gaɓe ndewi ɓe calminma no feewi ɓe calminma eɓe duwo a jarama en beltima no feewi Seydi Sar andi mi winoma annabi Idrissa fannuji tati kalama hen banggue ɓamtede mo faade to asman en kaali hen fannu goto en mbi hen ɗiɗi ne ɓattodiri en kaali oɗo goɗɗo ɓattiɗo mo seeɗa o kaalen ɗum sen gasni kaalo yen tarbijo o sababu ɓamtede mo faade to asman en kaali annabi Nuhu annabi Idrissa Allah ne ɓamtanamo kala ñalawma e dewal makko Allah fodde ko ɓamtante e dendagal aduna o e on ɗon saaha sa rendini ko aduna o ɓamtante e dewe Allah ene ngabbine dow asman e on saaha aduna o foof kanko omo ɓamtane dewal Allah omo ngabbinane to asman fodde ɗum kala ñalawma wadde kanko goto dewal makko Allah fondete ko e dendagal dewal Allah aduna o foof e on ɗon zaman joni noon malaikaji ɗi kawa ngal ɗo dewal Allah ngal o rewata Allah kanko annabi Idrissa ɗum waɗi malaika biyeteɗo malakul mawti woni tamawo pittali o Azraïl ñaagui Allah yiɗi yaade hoɗoyade mo ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokkengol ceerno Khalidou so eɗen kaala qissa annabi Idrissa eɗen ketto oɗo qissa annabi Idrissa ene jangina men ko Allah wiyene alqur'anil karim badden dando faade moƴƴere dando faade moƴƴere noon ɓuura yodde sukundu ala hen ɓuura yodde mbase ala hen ɓuura wawde makkiyade ala hen ɓuura wawde pentirade ala hen ala woodi hen ko ɓuura wawde rewde Allah ɓurɗo wawde wadde ko moƴƴi ɓurɗo wawde miijade ko moƴƴi e yimɓe ɓurɗo wawde yidde yiide ko moƴƴi e yimɓe caltoɗo yiide tan ko boni caltoɗo haalde ko boni caltoɗo waddede ɓuura yidde aduna nde tawno aduna wona pasoɗeyi ko nangtiɗa hen ko kala madde hay tondu gaska yima lelo mi ɓenni hewɓe nangtinoɓe aduna nana leeli guenale aduna ɓenni yeehi acciɗi men ɗon aduna jarani nangtade nangto e golle ma e haajuma e dewal Allah alhamdulillah ceerno Khalid Abdoullahi Sy mbiɗe juuroyoɗo enɗam baydi kaw jibini baabi men omo jogui koyngal kan hande ndulmaji dariɓe jokkoɓe enɗam julɓe moƴƴuɓe laaɓɓe deedi ɗon calminten baabi meɗen Baba Sada Kane nonne kadi e Baba Amadou Kadjetel Kane e Baba Demba Kane e dendagal kan hanɓe ndulmaji kala e dow inde ceerno Alpha Djibril Kane gando moƴƴo laaɓɗoriɗo ƴoogɗo gandal ɗo kay hayɗi ɗo e jungo ceerno Ahmad Nene alhamdulillah ceerno Khalid Abdoullahi Sy en garti e annabi Idrissa ɗo maleyka mayde o ari juurademo taw koye fannu ɗimmo ceerno Khalid bisimilla Seydi Sar mi salmitimama no feewi en calmini ɗo Ifra Karfa Sow en calmini ɗo coddiɗo makko sokhna Hawa Seydi Sow kono en calmini Hammadi Idi Gueye to wawi wonde foof yo kisal Allah nden komo wone makko e hoddiro Allah e bawɗe mum maleyka biyeteɗo Azraïl o yiɗi yaade juuroyade annabi Idrissa o ñaagui Allah omo yiɗi juuroyade Idrissa en kaalino haala ɗam kawade ni Allah yamirimo o ari noon koye mbadi bani Adam Idrissa noon ko korowo ñande foof o ari Idrissa jippinimo Idrissa ñallata ko horde ñamata so jamma ari noon omo ñaama so ɓattini ñamde
o nodda koɗo o yo arɗe ñaama koɗo o wasa ñamde janngo kadi o ñalla hoorde so hiiri o nodda koɗo o wasa ñamde ha woni jammaji tati nde woni jammaji tati tan hankadi ɗum nangi mo sohla kanko annabi Idrissa sibi kanko omo haawi yimɓe ɓe fof kanko Idrissa sibi ñande fof ko korowo kono o yi ɓurɗomo hawnade mo ganduɗa ñamata wona jamma wona ñalawma ɗum ne hawni nden noon e nder jamma tataɓijo o wimo an kam holi an min de mboɗo yiɗi andude holi an o wi min woni malakul mawti min woni maleyka mayde o ista'azantu rabbi mi sakkitinima joomam nde ngaranmi salmindema mi juuroma Idriss wi yo ko an woni ɗo o wi aha o wi dake li ileyka haaja mbeɗo jogui e ma haaju o wi wala haaju joguiɗa e yam o wi jimmi tan ko taɓa bidu ruuhi tan fittanam du ɗum tan cohlumi joni joni jimmi tan ko mbarami o de jiida e Adama Alassane mbimo o de jiida e Adama Alassane jimmi tan ko mbarami o wi o yaha ɗon e ɗon Allah wahyi Azrail yo tam fittanu makko no wiri ni ko faqabidaha noon kono waraddaha ileyhi ɗon e ɗon noon o itti fittanu ndu kono ko ɗon e ɗon kadi o watti fittanu ndu e annabi Idriss e nder heure goto ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle aɗa andi ceerno Khalidou Mauritanaɓe ne jogui konngol gotol kam mbiyata hulani Idrissa hulani sa nani neɗɗo nani mayde tan girñitima darima o hoolaki ware makko ko gonga mayde hoolnaki kono noon neɗɗo sellade nan tan tuɗɗi mbajju tan ne otta ne uuma nani tan kaari mayi joni tan o girñito daro ten ko donkuno darade o hoolaki ware makko o jiida annabi Idriss tawno mayde alhamdulillah susnaki thiar nannede ngel gasguel tan kañum goto ɗacce toon tan deeƴa yimɓe koota ɗaccuma tan an tan goto garsema leydi mbaɗa tan jamma gadiɗo o walla ñallato ñalawma gadiɗo o walla ko yimɓe jolni hande ko maya mbaɗeɗa e morga tan beddeɗa toon bamulen way hamnade ni guddiɗa toon tan an goto yimɓe fof jaa mbaloya to ne jara kosam ne ñaama laccirde ne ƴakka tew ene imsido aɗa wedda to e nde niɓɓere ceerno so hay ubbede allahu akbar neɗɗo fof ne foti miijade o jamma mo mayiɗa ubboɓe garani naweɗa bamule wuuro moon beddeɗa e morga he udde an tan goto ɓanduma lelo toon heddo ruhu ma ne doga hakkude galle e bamule est ce que o ñalawma est ce que o jamma kulhuli o jamma kulhuli holto neɗɗo o jogori wata ceerno Khalidou Abdoullahi Sy malika mayde o e ɗaɓɓande annabi Idrissa warimo wurtinimo holko malika mayde o wi Idrissa mi salmitimama Seydi Sarr lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini Fatimata Bakku Gueye taw ko cuddiɗo musidɗo men Ifra Karfaso en calmini ɗon Seyni Karfaso e sohna Aïssa Soumaré en calminimoɓe no feewi Seydi Sarr ko ɗon tan maleyka o namdimo wimo mal fa'idatu fi su'alika qabdi ruh holko woni fa'ida namdade yo ruhu o itti ruhu mo mbiɗa yomi ittu o ɗum noon ko caggal o itti ruhu o watti hen ruhu o annabi Idrissa mayi caggal ɗum wurti nde tan ko nden o namdi annabi Idrissa kanko maleyka o oy hol fayida ko namdoriɗa yomi ittu ruhu ma o ko holko waɗi ɗum holko woni fayida o nafoore nde ko holɗum yomi ittu ruhu ma mi watte hen ɗum ko yahata o wi addanimi wiiɗo noon ko hami meeɗa mayde mi anda mayde no wayi
mi anda kaaɗeki mayde holno way so mi andi kaaɗeki mayde no way mi gasni mi wona mi laato fa akuna shadda istidad mi wona ko min ɓuri sattude keblugol wonande mayde sibi mi meeɗi mi andi no way musde mi andi kaaɗeki mayde no way mi laato ko min ɓuri neɗɗo fof wawde heblanade mayde janggo o windani ɗum tan addini mi ñagate kono ya faam kam mi gasnani e ma haaju taw o wi noon malayika o wi wala haaju joguiɗa kadi o wi haaju goɗo joguimi ko ya nawam mi yiya asaman nawa kam mi yiya aljanna nawa kam mi yiya jeygol Allah yamirimo yo waɗan Idrissa ko wi ko fof ko ni alhaali o way joni noon Allah yamiri yo malayika o holloyi annabi Idrissa jeygol ngol e aljanna o e asman ɓe pokkiti eɓe jaaha ɓe goddoyi o wi gadoroɗen jeyge nde wat noon omo andi so adorima aljanna ɓaade o namdi ko fof ko jalto omo fayo jeyge o wi jehen to jeyge ɓe jeehi to jeyge ɓe ngari ɓe jetti ɓe dari dow tulde to eɓe beddo guite mabɓe ɓe daara o wi on ko cohlumi malayika o wi ko cohluɗa o wi ñaagoɗa denowo jeygo yo uddit naate nder ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ay annabi Idrissa no wadde malayika mayde o ni ha malayika mayde o namdimo hol fayida wiidemo yo ware o wurtine mi yeeɓi de commentaire goto hen fannu goto koto États-Unis d'Amérique fannu goɗɗo koto leydi Chine aɗa ne jogui woni école aji ɓe nehata ko pittali jogui woni sukaɓe ne goodi ɓe bewre ha ɓurti ɓe jiiɗa yiide ko mettiɓe ɓe jiiɗa wiyede ko mettiɓe sa yiɓe konngol gotol ko mettiɓe tan aɓe mbawi halkude hen koye mabɓe beele fittandu heele ɓernde fuse way kono mbaɗen ni hen saaji andi enen gona yimɓe russoɓe wone gajate walla wone gueɗe woni yimɓe sa wiɓe hun tan ɗone ɗon ɓe ƴufat ɓe mbayno goɗɗum ni jomum noon ne moƴƴi ɓernde fuse ha jomum watta rusde ha watta munje coono caɗele pop ha watta tinde ɗum aɓe jogui wone école aji saaha so tawi jomum wona neɗɗo muño walla ko neɗɗo kawniɗo no wayni walla neɗɗo jiɗɗo taktade hoore mum aɓe jogui keesuji ko keesuji mayde ni mbayano barɗo hoorema ni ɓe nannuma e keese ɓe udduma an tan goto mbayano gonɗo e ƙabri ma ni saaha jomum taƴene balɗe 3 walla balɗe 5 walla yontere nawe e kaso ɓurɗo bonde udde toon honon dumbaɓe toon ɓe guurdi ni wuurda noon so yalti ƴeewa holno jogori wawde wuurde e yimɓe ceerno ko hunde mawde wayi kono Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rasoul o yamiri almu makko yo jeelo holɗum ndin jelari beele an mawnikiniɗo tinɗo hoorema joom kongo sa hoccila haala darima e beddaɗo yelo wona ala galle wona ala debbo wona hidara ko ha kela hoore maɗa wayi kono Cheikh Sirajuddin Madina Gounas ko yamiri nde lulde daka alliyankore balɗe sappo a alda e joom suuduma a alda haydara jangga wuppande hoorema jangga ñamde ko gorko defi jangga lelade jangga ifñodirede foof ko ha neɗɗo fusa ɓernde mum faade Allah subahanahu wa taala est ce que ceerno Khalid mi salmini dendagal bandiraɓe kala ɗo calminɗen guiɗo men sehil men Hammadi Diba ha toon to Côte d'Ivoire ambassadeur hakkude pelle no feewi nonne kadi falli dem debbo mo ndulumaji ha to Dakar mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe kala ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko ni o waddi e o malayika caggal ɓe mbaddi dani o wi ko hawo meeɗa mayde holko jokki hen a jarama Seydi Sarr en calmini Aminata Ndiaye to Poosi
dayri nandemo eɗen namdo so tawi omo selli. En calmini tarabnaɓe fof, sohna Hajja Zainabou Ba, Hajja Tarawore ɗo Moropa, en calminiɓe no fewi. Seydi Sar, ko ni tan ɓe baddi. ɗum waɗi malayika biyeteɗo Azrail o noddi Malik, nde wannoon denowo jeengowo wiyete ko Malik. o wi yo uddit dammugal ngal, eɓe jiiɗi nadde toon. On udditi dammugal ngal, o naati, o yii jeenge nge, o hollama galleji kewɗi, taw ko galleji bandiji mawɗi mawɗi ɗi. O gasni, o wi joni de mboɗo yiɗi no kolli kamara aytani nar fa arinil janna, no kollirɗa kam jeygol ngol ni, mbiɗa yiɗi jehen aljanna, kollira kam noon aljanna o. ɗum waɗi o yeehi, o nawimo aljanna. ɓe jetti denowo aljanna o wiyete ko Ridwan. O wi Ridwan udditan min aljanna min naata. Ridwan udditani ɓe aljanna, ɓe naati to nder aljanna to. E on saha noon ɓe naati aljanna, o yi aljanna no way, o yi galleji kewɗi, o hollama galleji hohoɓe mawɓe waɗɓe fayida ɓe, annabaɓe e nulaɓe e moƴƴuɓe, o hollama galleji mumen. hay kanko galle makko o hollam. Joni noon o yi ko fonno yiide ko fof o gasni, malayika o wimo rutto. Joni hankkadi jehen jalten, duttoɗa galle ma, min mi yaha mi jokkoya gollam. malayika o wimo ni kanko annabi Idrissa. E on saha noon o wi ala, kanko o yaltani ɗo. malayika o wi ala, jehen kay ɓaade addonma tan ko ƴewde. A ƴeewi, a yii ko jinnoɗa yiide ko, ara jalten jehen. Aha, sedi min mboɗo jogui mission ngaji pommi yaade, anne kadi duttoɗa e golle ma e dewe ma Allah. Garnomi tan komi yoɗama no dewrata Allah ni, ñaguimi Allah. Allah mana wi yomi yiya mi salminoyma, ko dewata Allah kono yoɗimi. Mi ari mi salminima, ñaguima ɗum ɗo Allah yamiri. En jeehi en mbaɗi en gasni kay jehen koten. O wi ala mi yaltani. ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. Gonga makko noon hay so min wonno mi yaltata. hay min mi yaltani ɗo yalti ala. gonga annabi Idrissa meeɗi mayde, yaltani, yalti ala hen. anati Europe, anati Amérique, anati leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ɗo mbawɗa an hoorema dañde jaam, leloɗa, ɗanoɗa, pinade deeƴi. wona ñande kala duko waɗi, ñande kala wona o rufi e demal suuduma ndiyam, wona o naati tarude bonni salima fewnude, wona mbaalu bonniɗo, wona kaake ma ñamama ga. Alhamdulillah, yetto Allah, yetto Allah, yetto Allah. Wayi tan kono wone galleji ɗi koɗata e nder rendo men, ɗi mbayi kono jahannama ni. Sa yaltiɗa naatoyi Europe walla naatoyi Amérique walla fayi banggue goɗɗo, a yiɗa hay hartude. jiɗɗa tan ko arde vacances, kono hodde ga kay a wonta yiɗ. duko ñande kala, tikke ñande kala, ngorɓali ñande kala, ɓiñali ñande kala, ngorɓatali ñande kala. ñantoɗa neɗɗo ɓiñma, yiɗa wiide hay yoɗi te ne ƴeewa modèle mo ɓorinɗa, on ƴeewa holto kettoyɗa. ene wujjito modèle on ƴeewa to kettoɗa, woli ronka wiide hay yoɗi ha sidi. yimɓe ne ɓawlini jeese tan ceer. kala beltiɗo ko caggal galle, kala jalɗo ko caggal galle. nder galle kay elle tan waddaɓe ɗon ɓe ko jahannama ɗo moƴƴata. ɗum noon so neɗɗo daɗi ha yalti woni galleji, yetto Allah, woto nattude abadan. sa yiiɗa bonude diine ma, woto nattude. en calminiɗo hen bani men debbo guiɗo men, guila e cukako sokhna Penda Niang Nabbaji, mi salmini tokaram ha to Dakar, Abdoullahi. ko noonne kadi Coumba Sala Ba, mi salminima. mi salmini Mamma Galo, mi salmini Jammi Bambourou Kala, mi salmini en Sala, Hawa Abou Seydi, Kadja Abou Seydi, mi salmini on. ko noonne kadi Aminata Siley, yooɗa murnande, mi salminima. Dieynaba Boori Mangane, Ndulmaji, onon fof on calminama. E dendagal Ndulmaji kala,
en jetti en jaari alhamdulillah. Ceerno Haali Abdoullahi Sy o wi o yaltani gonga makko no mbiɗa ni hay enen kaynen jaltani holto ɓe battindi. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, mi salmini kaw Yaya Seydi Ba ko ɗon calminmi kaw Seydou, mi calmini Kalilou Polel, en calmini Ceerno Ahmadou Aw to Gambi. a jarama, mi weltima no fewi. Ceerno Abdoulaye ɗo ka hayso enen gonno mbiyeten ko en jalten. Aha, yeddi tan ko wona en joni joni no wini ko noon mbiyeten. O wi o yaltani caggal nde malayika o wi yo ar ɓe jalta ɓe jaaha hankadi. O sali yaltude o nanti e leɗɗe aljannaji ha tiiɗi. ɗon e ɗon Allah neli malayika ñawowo hakkunde mabɓe. nde Allah neli on malayika o hebbiti wimo holko hemma an Idrissa, holko hemma ha mbiya a yaltata, holko woni sababu a yaltata. nde malayika o yetti namdi malayika mayde o haalanimo gila to tuggi ha to haaɗi. nde on haalanimo gasni tan kanko malayika garɗo ñawdeɓe o wi i joni Idrissa no o wini ko noon woori. o wi aha ko noon woori. o wi so tawi ko noon woori an holko hemma ko hanma yaltude. o wini Idrissa kanko malayika garɗo o. kanko malayika garɗo o wi noon Idrissa wi li anna allaha taala qal kullu nafsin dha'iqatul maut. wona Allah tedduɗo towɗo o wi ko kala fittano meeɗat mayde. wagad zubtuhu min mi meeɗi mayde nde, mi meeɗi nden mayde nde mayde nde Allah haalata nde wiyay o wi mi meeɗi mayde nde mi mayi namdoma mun kanko tami fittanam. aha deke Azraïl o anda ko puntuɗo ɗum, omo yiɗi yaade aljanna kono o yiɗa yaade taw o mayani nden o yaltat. so tawi o wiyan Azraïl yo tam fittano makko o ñaagui tan ko yo holloymo aljanna. so yeehi aljanna ko jalto aljanna. sibi Allah wi ko kala fittano ma meeɗa mayde, so meeɗani mayde so yeehi aljanna o yaltat ha o maayo fuɗɗo ruttade. kono noon o funtu Azraïl yo tam fittano makko. so tami fittano makko omo yiɗi funtude ɗum nawmo aljanna, so yeehi o wasa yaltude. haɗatamo yaltude ko neɗɗo foof ko rewata haade mum nadde aljanna ɗo o rewi ɗon. ɗum waɗi funti Azraïl ho wawi yettade ɗo ene. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Ceerno Khalidou, dewal Allah ko ma funte, saɗa rewa Allah a funtat hoorema ha keɓa Allah. no funtiri o malayika mayde ni omo heeɓi haqiqa ko dewɗo Allah, o funta malayika o hawa yettoɗo yettiɗo o. neɗɗo ne funtu hoorema e dewal Allah taw gonda koye gonga ha jettoɗa hunde fof ɗaɓɓu hen barke ha timma. Ceerno Khalid jeeɗo Allah goto ne woodi ne wiya Abdourahmani Ka, kanko joom suudu makko Hajja Hawa Ka, kanko jeeɗo Allah o yuɓɓini ziyara ñalɗi duwaw jinnaɓe makko ɗiɗo yaltuɓe aduna welede Allah e mabɓe. o ari ziyara o ko kanko waɗi pop kala goɗɗo garɗo yo artan notto hay enveloppe goto sohlani. wutte mo ɓorni o ñande aljuma ha ñande altine suba ko on wutte goto ɓorni. wutte o tunwi ha wonti nebam ha fakki. hoɓɓe arɓe mo jiiɗa kala ko dolakkaji joɗɗine ñanti ha fayi dow. ɓattimomi mbimi an jeeyaɗo Allah aɗa wawno ñantade, aɗa wawno farnade, caméraji nani, yimɓe nani, aduna ni heewi, jolo pap ari hay goto heddaki. kono ala balɗe 4 hande ko wutte goto mbaɗɗa. o wi garmi ko tarbinanade jinnaɓam ɓe, mi yiiɗa ñantade, mi yiiɗa farnade, mi yiiɗa hollikinade, garmi ko tarbinade e duwanade ɓe arɓe ɓe beele so duwima Allah jaabo. eskey hande noon mbiyaɗa waɗan jinnama teddungal ñantoɗa ha paɗɗa aduna kala a memata leydi, a sarwata, a memata ndiyam, a memata neba, a memata haydara. neɗɗo yo tarbikino alhamdulillah, ko ɗo kala mum heɓoto.
ceerno haali abdoullahi sy an heewi wiide aminata jumannere kono woppa gueyi wiyata aminata kaw sule jumannere rowane waɗi teddugal manggal faade almuɓe neldi valise mawɗo valisal manggal aɗa wawi nangude ibrahima samba so nanna ɗum nder to waɗi hen comci ha heewi waɗi hen kafe waɗi hen sokkolaji wi ɗum fayi koye almuɓe a jarama sohna aminata kaw sule ko ni allah rewrete balle ɓe sukaɓe almuɓe balle ɓe leɗɗe safara balle ɓe ñamde ballonɓe e yarde ballonɓe e lelde ballonɓe e fabion ŋaji ballonɓe e jaam ñammineɓe jarneɓe so on ji almudo jelotoɗo wi ɗum wattu arde wattade galle alhamdulillah yettude la jarama yo allah yoɓe moƴƴere ceerno haali abdoullahi sy est ce que ko ni annabi idrissa waddi e mabɓe malika mayde nana dari joguiɗo caabe aljanna nana dari mo allah neli ñaaw o nana dari holko on ñaawi ceerno haalide seydi sar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama to allah ɗo moƴƴere yo kisal allah e nden ko mum wonema eyyi ko ni de woni no sifori seydi sar en calminiɗo Huudu Diallo e Abdoullahi Janor e ko ni alhaali o sifori e hoddiro allah e bawɗe muɗum o haalni kaɗo haala malayika garɗo ñawdeɓe o ko ni allah wi nden noon ɓayde ko ni allah wi min mi yaltani mi meeɗi mayde e te kadi wonko allah haalno goɗɗum allah wino wo in minkum illa wariduha ala e mon hay goto onon yimɓe so wona ko jogorɗo rewde ɗo leɓol siraɗi ɗo i namdomo mi rewi ɗon mi rewi leɓol siraɗi namdomo moni ko kanko rewnimi ɗon wona goɗɗo mi joli e leɓol he mi ɓenni e joni kadi so ɗum yawti allah wino wama hum minha bi mukhrajin allah wino naɗɗo aljanna fo yaltata wadde noon so tawi ko noon kay walasto akhruj mi yaltata mi wona jaltowo mi wona jaltowo ɗo mi yaltata wato tampino hoorema ɗon e ɗon allah wahyi malayika garɗo ñawteɓe o caggal kanko Idrissa o haali kaɗo haal allah noddi malayika o wimo he ay maccuɗam oɗo bi idni dakhala aljanna oɗo koye yamiroram o naati aljanna wo bi amri aha la yakhruju minha koye yamiroram kadi o yaltata aljanna de gaccemo toon ko laaɓi ko tan gaccemo toon o wona jaltowo aljanna o waɗi Idrissa ene wuuri ha joni to dow asmanuji taw ko asman nayi ɓiijo kono omo wona ɗon hen saaha omo wonoya aljanna hen konngol ɗimmol wi ko ni jaagol makko aljanna way aɗa andi ngol ɗo ngol serti e gadigol ngol ngol ɗo wi ko ni o yaari aljanna ni o funtiri Azraïl tami fittano makko gasni o ñaagui ɗum holloyam jeygue hollimo jeygue o gasni o ñaagui ɗum holluyam aljanna hollimo aljanna o gasni wimo yo yaltu yo yaltani allah neli ñaawowo hokkimo gonga o hedde nder aljanna omon toon wuuri yo allah nanno yeɗna aljanna ɗum noon seydi sar oɗo yewtere men haɗata hande alhamdulillah en ñaaguima allah yo allah hokki en hawrude e janggo jokken yewtere men feccere tataɓire nde inchallahu taala gadden ɗum so hawri e welede allah ɗum noon seydi sar en duwanima julɓe foof toɓe mbawi wonde e jokli windere nde en ñaaguima allah yo allah moƴƴen julɓe foof yo allah moƴƴen julɓe foof yo allah moƴƴen julɓe foof yo allah suur en taw ko sutura mo huncotako yo allah suur en taw ko sutura
mo huncotako yo Allah suur en taw ko sutura mo huncotako nde wan noon neɗɗo ko sutura neɗɗo so dañani sutura o dañani hay batte ɗum noon en ñaaguima Allah yo Allah hokken sutura kala ɗo julɗo woni en ñaaguima Allah barke nulaɗo Allah barke sirru nulaɗo Allah barke fatihatul kitab barke moftiɗo e fatiha alqur'ana o fof yalti ko e fatiha barke bismillahir rahmanir rahim fatiha fof yalti ko e bismillahir rahmanir rahim barke toɓɓere ba bismillahir rahmanir rahim yalti ko e nde ɗo toɓɓere ba ɗiɗo barkeji fof en ñagorima sibi majji yo Allah moƴƴen julɓe fof yo Allah moƴƴen julɓe fof yo Allah moƴƴen julɓe fof kala neɗɗo joguiɗo haaju omo andi hen sibi ko kalɗen ɗo ko en ñagorima ɗum Allah yo Allah humto haaju makko yo Allah humtan julɓe fof haajuji mum kala julɗo joguiɗo goƴa e kulol yo Allah ittanmo ɗum barke annabi sallallahu alayhi wa sallam kala julɗo joguiɗo yidde omo yiiɗi hebde ko yidde nde yo Allah yettima so yettima yo Allah tabitin ɓayde ko nafoore makko kala julɓe joguiɓe jiɓuya hakkude mumen en ñaaguima Allah yo Allah ittanɓe jiɓuya o wattanaɓe kawral mi duwane mama ceerno Abdoulaye Sall Allah tan andi ko moƴƴi e ma yo Allah waɗani Allah tan andi ko moƴƴi e ma yo Allah waɗani Allah tan andi ko moƴƴi e ma Seydi Sarr yo Allah waɗani an e ɓiɓɓe julɓe fof mi salminima mi weltanimama yo kisal Allah e nden komo wonema mi ɗaccuma ha Allah hokken hawrude janggo so Allah jaaɓi ɗum noon Seydi Sarr assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya fama adama kile kinyano danda mano sabu bardavin a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere banda men duwa woni weeli duwa woni weeli o duwaw noon omo jeeya sababu jaabedemo nde moni kala waɗantamo sadak hande aɗa jogui guertogal walla jogui ujunere sod ujunere nde guertogal cooda ko yadata hen mbaɗa kumtari cafdi galle mon ñaama a jogui hande ujunnaji ɗiɗi so liɗɗi baɗɗi fayida cooda fatata cetta pewna ha feewa mbaɗa kumtari moƴƴiri yimɓe ñaama soɓe ñaami tan oɗo duwa wonatema a jogui jawdi daridi guitta hen damdi walla jawdi kirsa hande mbaɗa hen kumtari bandi fayida galle mon ñaama tewɓe ngola ɓe mbatta ƴiƴam battema an wallahi o duwa mawnatema kala ko joguiɗa e doole ma mbaɗa mbanna miskineɓe mbanna moƴƴuɓe mbanda handuɓe hen wallahi o duwa wonatade maɗa ten Allah jabotomo a jarama Seydi Sy Allah yoɓe moƴƴere ɓe mbi amina ya rabbi duwa mawne weeli won yoɓe amina ha cinña won yoɓe amina ha goya won hettoɓe duwaw ha kula goya eskey won jooɗiɓe ne keɗo ɗo ɓe goni ɗo ɓe keɗo haɓe mbatta wayde haɓe ngulla ɓe luuka ngam duwa wacce yo Allah jaabo jarama en jeehi ha to wuuro teddungo Madina Gounass calminen Amadou Samba Lo correspondant Diaynde Weltare TV to wuuro men Madina Gounass Rahmatullahi Sow to legal Rahmatullahi mi salminima ani tokarma Rahmatullahi e Safiyatu e Mariama e jinnaɗo men e joom galle ma mi salmini en ɗam Madina Gounass kala e dow inde moɗon sohna Mariama Ba tokara nena Mariama ha to Dakar debbo Madina Gounass mi salminima mi juurimama ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr moon Dulumaji sayidina ama to Wudduru ha to Tiggere ene duusodira e ɓinene mum ceerno Haali Abdoullahi Sy mo Soringo weladande groupe Yanabi ceerno Ousmane Ly mo Dumga kaɓirɗe to Saydou Abou Bamalouk Sayba Gorgol ketki malaiki jaam ha janggo so haaji Allah rahman nden wadde juulen e ɓurɗon
nafaen yen kode jango wolodo winle den wade yulen e burda nafaen yen kode jango